Allah jami jango e kinte fulɓe joɗom niɗo tana balde aya mimi tana ba he Ousmane Ba gundo nyabina gali jami kerewana tona balo pullo banna dubo silla mimi Ousmane mi yengi tano koni to pullam gacca hakke hanni mananna ko bayro mi yinde gorko kiɗɗo di wonde dayre kindo anda na mayde ko gonga anna tamayre yeeso kiɗɗo am yo a fammi haaju kiɗɗo am yo a fammi haaju jami keraanela sona mbaɗo pollo banda e duuɗo sella koni Ousmane nandande kebbe am yo mi yejjitano kebbe kunda mi yejjitano ɗo ko jalimaɗo jori ɗo win Ousmane soronni aywa koni Ousmane mi yetti Allah hande be kam mi yiidu e maɗa mimi Ousmane mi yejjitano faaludiri yankeɗo notor kumba kumanna rewɓe mi salmina hawa mi noddi Aliou Badaral am yejjittaɓe jami jango mi jangolaade min ko faalaama joni mbimi zawdi ndiide welte min bulog jariyade mi noddi kebbe kebbe kunda mi yejjittano bulog naade mi yejjittaɓe Samba kebbe e alaji kebbe Samba kebbe e alaji kebbe aya hollanam alaji min ñego jinni ala alo o mi yiɗɗum joni Jaja kumpulet leppiro Ousmane jooɗi min Ousmane mi yejjitano kumpulet leppiro Ousmane hawre aya koni fofol mi yejjitama pulaguri waddere timmi maɗa bande bunda mi noddi birom bande bunda mi noddi birom ayo fulɓe dobo mi yejjitaɓe Pali, como mindo pali, tintel poli. Ayo, gimi hang combo ko tintel pami. Mimi jamba, niye kitaro no to Ousmane Ba. Ayo.
aywa taon mi jiɗo woɗɗanta ko mbiɗo Usman woɗɗanta jamo e koni ko bollanno ko mbiɗam mi noddi Usman ba goram aywa mbimi sana balde o ngandano noddo moƴƴo alajo keɓe e alaji keɓe nandande o goram ay wendam goreji ɗo weeɓa goram ay wendam goreji ɗo woɗɗanta ko mbiɗo Madam so back.